Assalamu alaikum jama julbe mi tolike on sakitane yewterne handi hewte modi sori kambe mi fala yewtugol kambe e tola enen immi be dari dartibe enen immi be dari dartibe fi o dictature do yo accu kaledi meden ngu jaggudo yo accu kaledi meden e hana luto dirre ka yewtereji medin ka réseaux sociaux mi beyditana en do hande modi sori moko babe amen de tawno men dakkire on du'a idon halfina kadi fuuta jalo sengogo idon tawa kadi moko babe yewta be ben daribe dartibe me yawana on men ngandi ko wakilibe si tayno jamala gina no wakilori non wakilori don non mano wakilori no mi wakilori no ma tola no wakilori non hanno joni en fe'ino do hanno joni en fe'ino do konno mi fala yewtugolon modi sori moko babe ame wakili be dari darti gila dubi nebi ko fudi don darade darto don on crée CFD piji buino ton idon tawa e ko darani dum kono wodi kadi piji ko duwa don kadi yewtede seda ko mi fala si tay berne monne no yi wonki monki ila jagguji din kaledi mede lagine ande min kadi fode ya image jallo wonki anki hida jagguji won di wade lagina tola kadi la même chose e hediti be wado be fop dari be darti be kambe kadi be ila ko wadi bisi be dari be darti enen do sen joni ndiri juule stay ko fi dartagol di bandi jardi do stay ko fi dartagol immoden dartore be do ko jettante be ni ciabbini mamadi e clam mabbe bandi ko jettante be ciabbini be ko jettante be sawru tigri beppina be habe ko be yaltira ka fenêtre be na duwa be yumminede ni be do duwa den combattre ni ko be do duwa den yewtude pay non c'est-à-dire pardon parce que yewti be famale e yi joni exemple il faut be famale jamala gino no jodi c'est un dalike e immike do di fala be finance de mais ibe huli be anda ko no be finance parce que si be finance tay yalta yanta e hore mabbe dare no ulbini mi yewtere jeni ko be wi ko wi don ko tola ala gonga o famali yewtere makko nen ko non fami ko wi don non tola wi de o yinno boutique aji din ferme Madina be fermari yo doginebe garu e garali yo marobe ko banque wata marobe buri ka banque fok mudo yo ni unno tola yewti dum non tum mena e gonga makko parce que si tay be fermi dum no wodi arobe lancha boutique aji mabbe din c'est vrai mais de tawtio kono ko honnu mi duwa mo yewtude wata combat to jamais wada o combat waton combat to jamais wada o combat mele toriye non enen fala be men daragol darto billahi sey jone ndiru juule enen do onon tola mi e hediti be fala be tawtude men fala be tawtude billahi en darna e leydi ni e nangay be goto hay sen man me e wawa enen kay jippinde ko tawa be lagine to mamadi dumboya be bonno yidi do communauté internationale yeti ke peuple de Guinée si tay gere wadi ko peuple de Guinée be jinganta peuple de Guinée wonda no hay be wonda hay e goto mabbe ko ene wonde peuple de Guinée ko ene mari gonga no do patron be fala be yaltini jawle mum finance no do patron be jawle mum fin en bloqué di banque yi jonno si ene hide ngandi dum non fala be wolde be ala no wolira ene no hide exil ide mari sabu di fu de way voyage de way ndakure négociation ni fu ko ene doa imari daro wakilo hara yeddo ni rali ko enen duwa imare daro darto modi sori men dabbira on duwa men dabbira on barki kono meden tori on kadi yum famu de wotere se jonni ndiri jure monne min mi wula mayde mi wula sacrifice mi wula fus si tay ko mi wonta sacrifice fiol leydi andi hetto bibbe leydi andi famille en surro e do jamu edo yare mede wakkile mi wula hay fus ettangol be rosko pinka jettantebe mi wula siko sawro mi wula ngalbe afirante fiyo be ko laamo mi wula mede engage ko mi numéro e mi fennata tola mi fennata heditibe mi fennata alla dando surtout non onon moko babe e be jama on fo weltani o wakilare on mede jeya e partage be audio ji mon capazan fode ya image ma capazan kongol Guinée fi hon parce que mede andi mi ndarata bonnere monde mi jogito duno mi acca moƴƴereji mon 98% 99% moƴƴereji mi yetta 1% bonnere mon haray mi gollirale hakke tagaɗo kala falje tagaɗo kala ko yiltante ɗum
ko moko babe tola ko moko ba min kadi la même chose c'est jonni ndiri juude billahi beedo be moto yeso quel qu'en soit beedo bebe on no yide do be immoto fiw siko mayde mi wula mayde mi fus mi wula mede tori on non immode daroden dartore sen darike en dartike billahi en lamoto jagguji buyno wadde ndi leydi mede piiji buyno wadde ndi leydi hani hande kadi ko immode darode siko fi anga mburi siko daro darto labani peuple ge labani patron be siko immago daro darto mburi yaltinde billahi mburi yaltata budi di ko diwata wadi way me ko ma darode acce famodire ene wombe e jilte jabu jere wona ko leji meri meri turi on duwa mawri sori meri turi on kadi yu beyd tanela modda si yewtere jane si mi falji fawe ora ande ko mi faljo kono fewndo ko wonnen do fewndo ko wonnen do ko o saydo duwade joni ndirde juude wata burulo si fe'i do jama fo tawto e mamadi dum si fe'i do jama fo tawto ebe o saydo baylannali lawade joni ndire juude ko sawru tata bedo gere no itrem si ko kadi ko hediti ko andu don kon kadi ko itata ko bedo gere no itrem ko itata be o mede wakili ko yimbe yutu parce que do ngandi ko yimbe be lanni bonnude avenir bippe meme be lanni bonnude avenir pays meme be lanni bonnude moko baabe be hande a senindirta dimo e gagne a senindirta hande mawdo e payko fop lanni mélangeade wayi wa hande kadi wasi levinu kama e fade lanni hande kadi mélangeade a senindirta oros ko dimo mas ko dam non fo ko be do wawno jittande dum non wada lendi en ordre organiser élection be porto mais be wadali dum ide jodi do ide suti dum mi tolike on fok mo wallahi hande kadi hewtani tigi ko immode hande kadi enen kadi wade goddum kaleedi meden wonde simi ton moko baabe me almami be me fuuta jalo tawta be himbe do be jonne nouvelle constitution be jonne ko juri mabbe be wada piiji gon ton kala ida yarlaki no metti fiafe edi kero simi wonde ko mi fesu mi fela non mawbe wobe goto ko ala jibadro yaatu be mabbe mi feli ko kambe mi feli ene wombe be baawga waten sonko karejo so odum welata jamaaw daare de yewtere do alaji daare do imam hamdi de yewtere mabbe do tum sabu dimmojo alaji badro yewtere mabbe ne be wadi nen do don andi be mako baabe buri lambe kambe yaltata do ina be sanctioni be fibe indi labbe ko jamfante et pourtant alors qu'il est ngandi hande labbe no tawa ko jamfi fuuta jalo ko kambe ala jal sir de la baye coup d'état mo be wadi fi handa gon de jullere lal mama ki fuuta jalongo ere ngandi dum hande kadi hewtani ko daroden dartoden modi sori ette responsabilité mono mais fop mere ette responsabilité mere wone hunde wadare billahi beero sem jodi ka hawsay do fe'i be lamoto leyni jangwala nyalla mamadi annonce ko kambe oni subade nini ko kambe oni subade nini ya wade be eli participer be ka élection ko kambe oni subade c'est-à-dire ko hinete ko calculer be si votama ko kambe kadi anti ko honto vote jidi jo'inote kaka kanji mabbe vote jidi jo'inote e yaro yaro haysi ko hombo tigi si be ampeso yala giselu yawo election haysi ala giselu président yi goddo yawo yedo ko be faalo ya ko dum wadoyta jama on hebano tan voteran no faala on e yi kon feddido kala di mede hande kadi yama fop no andi immode darode dartale wata hiyana bonnere an yore moddere jang 99% wakilo de modi sori ndare himbe buuno do créer mouvement ji fino dartore mais mo kala no wuli mo yida o no ala di plateforme ji di wonno yide di fusna fata ina fata mede torium fop mo immode darore hande kadi fe ani ko yaade be do no labani be ko fenande be woni mudu no labani be enen kadi hewti ko duwade immode yo mone muso en kaleedi mede dare piji pankare jon fejjude der leydi mede a très bientôt hala lanata mais jetten responsabilité modi sori wata ndaru piji gono ton wata yarambe sama kala hande kadi yaranambe hewtanembe ko ndia hewtanta do po modi sori ko dum duwade wadde kaleedi mede wata goto hulu